Haala noon, ɗum neldaɗo ɗo mandat, kono mandat o ɗo, mi yaha poste dal, kono waadi ɓeyda, ɓe mbi tan ko paamani ɗo bindi. Jinnomi nan on ko somi heɓi mandat o, mi hokkuma hen 2000. Min? Ay, ko mo fof mo hokkuɗum hen 2000. Ala, famɗi, famɗi. Ii, ko dokkal, dokketeeɗo ko yawata. Ayi, ha ɓeyda kay seeɗa. Ala, kono dokketeeɗo, kala ko hokka, yo wi dokkuɗo, a jaaraama. Merci beaucoup. Noon wiyete. Kono mandat ɓe nganndaa no foti noon. Ɗum softindemi, ala, on mbawata anndude kay ko ɗum ɗon. Mbaɗa annda poos, neɗɗo poos mum. Poos ma, ɓe mbi junngo ma. Junngo ma de. Poos ma a jaɓata neɗɗo goɗɗo ƴetta junngo mum nanna heen. A jaɓata. Way kono debbo ma ni. Ay mbi debbo ma, junngo ma. Ñande fof on jiiɗa goɗɗo ƴetti junngo mum no fayi debbo ma. A mettintu. Eyi, won ngannduɗaa hoore ma ala heen. Ala. Eyi, kono no mbimi ni tan. On mbaɗirta noon kadi tinɗe kumtaari ndi, banndiraaɓe julɓe. Heen sahaaji ngel ɗo noddunoowo ɗo e njare njare o, Allah ne seedi o ɗo ko ɓoccone. Kanko ma hiiri ndo fuɗɗi ɗum nin, ɓan so naange wiya so muuti tan wi njare yonti. Ah, ya, so yawi salini. Ah, njare yonti. Njare yonti kay, njare yonti. Kalɗa e bona, kalɗa e bona fanki fari bari. Ala seemo. Wallahi barke Rasulullah wala gaaji. Wadde hay ɓeydi 2000 de. Ah, ala kono, min kam, ina jarini mi wadde hiraande. Hiraande kam, tawi ko haalde goonga. Jikku ma. Ina jarini mi taƴa hooram nde. Mi wiya on ndehe. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Thiam. Ɗum wona kalsa. Demba Djigo. Hono gesa mum ɓoye fayande. Seydi Sow. Thiam Demba. Seydi Sow. No mbaɗɗa? Bisimilla jool. No mbaɗɗon? Sow. Suudiɓe no mbaɗɗon? Aɗa selli. Oɗon celli. En jettaama Sow. No mbaɗɗon tan? Ana wa galle bi? Alhamdulillah. Wona oɗon celli kam? Ɗum kam. Ko mawɗum, alhamdulillah. A yiɗaaki de. Wallahi, wallahi, no galle waɗi? Wallahi. Ko ɓe jam ɓe celli. No mbaɗɗon e koorka? Machallah, ko mawɗum. Alhamdulillah. Ko mawɗum, alhamdulillah. Jam tan ni. Aɗa hoori walla ɓe ngaddan ma ndiyam? Non, mbaɗa hoori. Aɗa hoori? Mbaɗa hoori, mbaɗa sippira heen kay. Walla yo Mbaɗa wadda heen. No mbaɗɗon tampere? Ko mawɗum, alhamdulillah. Yetti Allah. En mbayrondiri seeɗa. En mbayrondiri seeɗa. Wona galle on selli. Wallaahi ɓe celli. Ko mawɗum, alhamdulillah. Sella ɓe jam ko mawɗum. So koyngal aɗa hunuko leel. Ah. Eyyi, ko jam ɓolo addimi kay. Eyyi, yo jam yaaru yeeso. Nde tawno aɗa anndi koorka men to ne muusi. Eyyi, koorka noon nde dari tan hankadi ɗuminimi. Mbimi ara ga dal mi hooro ɗo e nayi galle. Mi ara ɗo mi hoora e galle he. Nde tawno mboɗo anndi galle o wona woy ko waɗe, wona woy ko waare. Ene ñaame normal te aɗa waara Allah. So neɗɗo dañi, yo waaru heen Allah. Ko ɗum woni ko jeyɗa, ɗum woni ko tawoyta. Neɗɗo so ronkani yanane ma, yo wot ko mbaɗɗa to gila yanane e mayre. Walla no mbatta ni. Kono ñande ñanɗa e yanane, ala ko mbaɗɗa to, ñande heen ɗum bona. Te an Allah dandi may ɗum. Gonnomi ko hedde Luuranke, hedde Moussa Samba Digel en to. Ah, e koorka toon ngonɗa? Toon ngonnomi, kono ko kaaɗam ɓe kumtotooɓe ɗum, mi annda ni ɗum no wayi ni. Ayi, ayi, mboɗo mi ndaara maayi. Ah, tufam ɗam ko kosam kaaɗam? Kosam kaaɗam, mbaɗata suukara, ɗum inta ko Gurel Barinaaɓe dal, ko hay goto. Kejjaari ndi ko kosam kaaɗam kadi? Bone, kejjaari ndi kosam kaaɗam, ɓernde ñalla sumde, mi ñalla tuutde. Ɗum moƴƴani. Anndi huunde bonde. Ɗum moƴƴani. Jooni noon mbimi ara mi doga mi ñooko ga. Ah, bisimilla ma ɗo, aɗa anndi aan ko Allah waddi en. Wallahi. Ɓe Allah waddi ɓuri wadduɓe koye mumen. Wallahi no woodi. Kadi ko men ko juuti ɓooyi. Wallahi, wallahi. Nde tawno Allah nana nder. Wallahi. Ko goonga tan woni ɗoon. Wallahi. Allah waddi en noon. Sa ari ɗo e lewru koorka. Wallahi. Bisimilla ma. Wallahi. Bisimilla ma. Wallahi, mbaani mba, alhamdulillah, bisimilla ma hannde. Bisimilla ma janngo. Bisimilla ma ɓaawo janngo. Wallahi. Ko noon tan en ndenndi koye men gila hannde. Wallahi, wallahi, en ndenndi koye men. Gila ken sukaaɓe. Aha, enen piji, enen mawniti. Wallahi. Enen mbaddi huunde fof. Wallahi, ndeysaan. E heddi noon ko ɗanngal tan seernata worɓe. Goonga, goonga. Kadi, arjigaaji dal kadi ene ceernda worɓe. Ndeysaan. Eyyi, aan a yehi law, Allah hokkima law. A jootima nafri o kadi dañal ma law. Yo juut, yo Allah juutnu ya horma Allah e naɗal. Yo Allah juutnu ya horma Nabil Karim. Eyyi, ɓe ko suddiɓe ngonɗo kay. Eyyi, kamɓe ngonɗo, no mbaɗɗon? Mbaɗɗon? Yawni. Fayru. O, mataw. A fayru, mataw, kamɓe ngonɗo. Kamɓe kay. No mbaɗɗon? Kamɓe ngonɗo, ndeysaan. Yaw. Oɗon celli. Alhamdulillah, machallah. Celli kay. Eyyi, on dañi koɗo, on nani? Ah, wallahi, ɓe dañi koɗo. Moƴƴo kay. To bannge kumtaari. Min jiɗmi heen ko wonnoon, Abou, a majjaani galle amin, min mi ñaamata. Goonga. Min ñaamde min mbaɗa heen caggal. Wallahi, wallahi, goonga. Kadi mbiɗa anndi aan kadi ko ñaamde tan njiɗɗa, mbiɗa anndi. Kumtaari so tawii dañaama, mburu o, o soosee no haaniri ni. O soosee, eeɓaama. O eeɓee. Oya bannge waɗee chocolat, oya bannge waɗee beurre. A faami? O artiree. Alaa, hakkunde kay yo won ko waɗaani so ga waɗaama. Voilà. Ga waɗaama. Eyo, hakkunde fof ko waɗa ko voilà. Hakkunde o, so mi dañi waɗe heen mayonnaise walla waɗe mayonnaise, wallahi. Waɗe heen haa ɗum nin. Kadi so tawi en kumtiima jooni en ñaami huunde seeɗa. Tawa kadi en ɗumine haa caggal geeƴe. Hade hiraande, hade hiraande. Kadi wooda ko rewi heen. Kadi wooda ko rewi heen. Eyyi, hade yimɓe lelaade kadi. Ƴeewa kadi. Minen min ñaamata tan. Wonde ko kafe njiɗɗa walla ko ataaya? Walla ko kinkil? Fof, fof mboɗo yara. Mboɗo yara ataaya. Mboɗo yara kafe. Mboɗo yara kinkil. Geɗe ɗe tati fof ko kañƴe fof mbeɗa yara. Eɗe duudami, kañƴe tati fof eɗe duudami. Ay kinkil. Saɗa taƴa, njara kafe, kinkili, e maanaam ɗiɗo kadi haa jooni ataaya. E ataaya. E ataaya. Très bien. E follere. Ah, e follere. Eeyi. E jinjeere. Ah, jinjeere waɗi e bannge. Eeyi. Ok. E tufam taw ko anndaa ko sinkaaji, mi anndaa ko no mbiyata ɗum. Jinkin. Aɗa addori kam. Eeyi. Ko limtata ɗo ko aɗa addori. Ah? Jokku, jokku haal ko kaalanɗaa ko. Jokku haal ko kaalanɗaa ko. Eeyi, aan kay ko min ko mi koɗo Allah koɗo ma. Mbimi, bisimilla ma. Kala ko nde pinɗen subaka, ko njiɗɗa humtaade, haalanam. D'accord. Kala ko njiɗɗa humtaade, haalanam. So tawi ko teewu, bisimilla. So tawi ko gertogal, bisimilla. So tawi ko liɗɗi waɗe fiiriri, waɗe mayonnaise tan, waɗe malam didino haa joni muskantene ɗum ɗo. Taw ko ɗum. Te so tawi kay teew ne heɓo. Eyi, ne heɓo, ne heɓo, ne heɓo, ne heɓo. Min ɗum ɓurani mi kek kek pooc. Gasi, ɗum ne heɓo, ɗum ne heɓo. Kono mi softa gertogal ɓaɓoji tan cohli men. Ah, ɓaɓoji ɗi. Ko heddi ko mi sohla. E dande. Ala hay dande mi yiɗa. Ah, ɓaɓoji tan. Ɓaɓoji tan. Kono kay so tawi ko dammol tan, paygol tan, ɗum tawa dukusol. Taw ko baggol. Ɗum kay ala mo ndendanmi ɗum. Jigi sago Allah, sago ma kala ko njiɗɗa ñaamde, humtaade, so Allah jaɓi ɗum kumtorɗa. Ko njiɗɗa hejjaade. Seydi Thiam. Kejjaari ndi. Cim. Kejjaari ndi, ko njiɗɗa fof haalnam. Wallahi. Mi yiɗa ngona ɗo aɗa lori. Mi yiɗa ngona ɗo tawa haarani. Mi yiɗa ngona ɗo tawa weltaaki. Mi yiɗa ngona ɗo tawa aɗa ñaama ñamal bolle puyɗe. Wallahi. Ñamri normal. Ha reedu ma ha heewa. Wallahi. Taw galle ko ɗaka ma mbiya wonde ko galle ngummiɗa. Wallahi, ɗo ko gallam. Galle ma? Ɗo ko gallam, ko mbiɗa ko, wallahi, galle ma, wallahi, galle ma. Adde doole ma ya horma. Amin, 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 amin. Te hay to wuro to sadak ma ari toon. Ndeysaan. Miskineɓe ɓe fof, goto fof heeɓi hen kene rewra Allah. Eyi, alhamdulillah. Yo Allah yoɓ moƴƴere ya horma Allah. Amin, amin, amin. Te ko ɗum tan moƴƴe dañal. Wallahi, ndeysaan. Dañal. Ko ñamata aɗa yara ko, ko ƴufnata gaɓɓule ko, wona ɗum jeyɗa. Goonga. Ko neɗɗo ferata gaɓɓule ne sikka ma taw ko kañum woni hen ko. Wona ɗum, ko mo jeyi. Wallahi. Ko mo jeyi. Goonga, reedu goonga, ɓutturu. Goonga. An, tawi da neldi toon sadaka. O ñamano ɗum ha gasa. Wallahi. Aɗa makko arde ya nelda toon kadi. Kono ko seyɗan o yiɗi yiide mi. Haalan mo ɗum. Yo ya, ya o ñaamo. Ko sikoppi haala ɗo nande o ko seyɗan omo yiɗi yiide mi. Yiɗi yiide mi. Jooni wadde ya poftoɗa. Eyi, bisimilla. E wona hande kajjari, kumtaari jooni holko cohluɗa? Kumtaari hande. E sen dañi tewyal seeɗa. Eyi. E départ o kam sen dañi firir. Eyi, firir, eyi. Eyi, ɗum enen ɗum. Bon, so tawi yeehi kadi ha en juuli futuro, tawa en daña ganduɗa hoore ma tew. Eyi, taw wona tew gertogal. Tew dammol taw ko payɗo. Payngol, payngol. Walla so woodi wonde nagge, taw ko watte bifteck ko. Mi annda saɗa anndi ɗum. Mbeɗa anndi watte watte bifteck ko, ko ɗum moƴƴe mawɗo. A faami? Wallahi. Mi yiɗe ko ɓuri yerɓude. Goonga. Fiya noon ha yetta. Ɓe ƴeewanami mburu courant. Mburu courant. Wallahi. D'accord. Ɓe piyana mi mburu courant ɗo. E kafe noon, warga, kenkeli, ɗum kam yo heed bannge. Waɗa meew, kafe ɗe mbaɗa meew. Mbaɗa meew. Mbaɗa meew. Meew o kadi tawa ko Nestlé. Ah, tawa ko Nestlé, produit Nestlé. Eyi, so Allah jaɓi, inchallah. Tawa ko Nestlé. Inchallah, inchallah. Wallahi, wallahi. Inchallah. Ala saɗeende. Ɗum noon ɓennu tan nder. Kono noon, wona fof, eyi. Kono noon Seydi Thiam. Kono kewɗen mbiɗ ni tan e kala saha. Wallahi. Ko saɗimi ko mi holluma. Kanko sanma ko kolla Allah. Ala enen ndendi. Aɗa nannge Allah, mbeɗa nannge ma. Wallahi, aɗa ndendi, so neɗɗo ne wela, mbeɗa nannge ma. Wallahi, enen ndendi. Sene metta tawi ko mbiɗa nanngu ma. Enen ndendi, enen ndendi. Wallahi. Wallahi, enen ndendi. Wallahi, no woodi. Seydi Sow, Sow. Seydi Sow, jarama Sow. Alhamdulillah. Alhamdulillah, mi weltima. Wallahi, mi weltima. Seydi Sow, Seydi Sow. Oɗo koɗo noon. Seydi Sow. Koko waaji o wino ko natirta wuro ngo kada yenna babam, koɗagu ma boni. Kanko ne tew natirta ɗo ko mallude mi. Koɗagu makko boni. Ah, ko wiya. Haydi few. Wurtota ko ɗo tew o, biftegi yo gertoɗe. Haydara. Waɗan gaɓulaji, gaɓulaji ɗo haalde. Jinmi ko keɗoɗon sabu Allah e nelaɗo mum. O de eggi. Refti hen, jinmi ko mballonmi sabu Allah e nelaɗo mum. Tataɓel ngel, jinmi ko muñon sabu Allah e nelaɗo mum. Ko neɗɗo men, ko sehilam, o minen gonduno, geɗe fof min mbaddi. So ari ɗo e lewru koorka, oɗon nganndi kadi alaa ko addi mo hay huunde so wonaa reedu heewdu. Mbeɗa ala galle makko. Ɗum tan addi mo. E so yi kadi ma, so yi wonno, ma taw toon ko alaa toon. Omo wona o wi ko ɓe ñaamooɓe. Ɗo noon enen, so mbeɗa jogii, so mi alaa, so Allah jaɓi ñande fof mami sooda mo kilo tew. Ah? Kilo. Ha lewru maayo. Ha lewru maayo, so Allahu Laamɗo jaɓi, ñalawma fof kilo tew. O defat. E, ɗum woni ndefan, ndefan ha ɓenda. Eɓe ndefen pos nen. Ndefan ha ɓenda, ndefe ha ɓenda. A pare, a faami, mami yiilu hamo ngannduɗaa hoore ma spécial, bannomo ataaya. Kafe ɗe, o wi ko yo waɗ meew. Kinkili ba o, o wi ko e wonde ko La ilaha. Ɗum ne heƴa reedu. Kanko ne heƴa reedu makko. Awo puyɗo. Min jinmi ko yo welto tan, jinmi tan ko yo welto, ko hoto yo welto. So o yiɗi weltade, o welda ɗe amen. Tinɗe no feewi. Mbatton makko hakkille. So mi mbeɗa e galle he, mbatte makko hakkille. So mi alaa e galle he, mbatte makko hakkille. Ɗum welata mi. Kono ko puyɗo kam deɗam. Ala wona puyɗo. Wallahi ko puyɗo. Ko noon andi koorka kadi onon ni. Koorka neɗɗo yo ñaamat. Kono aɗa ñagoto giɗɗo ko. Eyi, si a ɓooyi, moƴƴi noon, moƴƴi. Ewa, ko jirloto tan. Ko sac mum jogii. Ndu ko malaaɗo, ndu ko malkisaandu. I ko to immori ma. Wona wiima ko to immi to ko kosam, ɗum ɗo ɓe ngoni koye laawol. O wi alaa sukara, alaa galas. Wona noon o wi ɗo en. O wi ɗo noon o bonni inde meɗen. Non, ko toon nde waawi ko ñaamde toon haw ma. Ay, jino faminde ma. E o bonnat ɓe, ko ñammi ko waɗanɓe mo ñaami haa rimo ko heewi aɗa bonna inde ɓe. O ko bonno, yo ko gaybino tan. O hasa ko yeeso ɗo ko gaybino. Ay, kolo so ari tan wonata koye lemaade. Yiɗata ko yiide, kala ko koɗo yii noon koko haaltoyta. So yii ɗo reedu heewɗo dañi ɗum ɗo, so hooti ko ɗum haalata. So tawi dañi ɗo ko heege, bonnge, haa gerɗe ɗe ngojji, so yii kadi ko ɗum haalata. Ɗum noon ñaagon Allah yo reedu heewta. Ɗo ko galle mum kokke ya, galle hoɗe galle jeeɗi. Kokke wayi musde ɓettude haa. Hoɗe galle, galle. Kala hadi mbiya aɗa wadda heen heewde commande, mbaɗanee min ɗum, mbaɗanee min. Ko ɗum ñaama. Mbaɗanee mo tan, mbaɗanee mo tan, jooɗo dal jonde koɗo. Kono mbaɗanee mo tan ko min, o mbaɗi ɗiɗi, mbaɗa mo ɗum. Jonde makko o yeeɗa haa ko waddana kam. Mbaɗanee mo tan sababu makko, sababu deɗa mo tan gasi. Mbaɗanee tan, mbaɗanee tan, mbaɗanee tan, tinne sababu. Inchallah. So woowi ni, hay so kokke ɓenni o ma o. Jooni hola mon jaho jeeya tan, duggira mo fewndo haa feewa. Yo Fariya. E gasi. Jooni sa yii, e bifta ko. Tew ngu, tew tan ɗo waaju jeeya tan kilo tew noon jiiroɗa moƴƴo, moƴƴo, payɗo, tinno yo fay noon. Kala ko ɓe namdi, walla cooɗa ɓellere kadi ɓeyda e tew haa ɗum. O maayi. O maayi ka. O mbeɗen ɗum. Yo haar tan, a faami? Bo, so tawi on ñaami hay, on ñammini mo hay so balɗi tan haa reedu ndu wi bum. Mon ndi ɓaawo janngo maw yo ndef seeɗa. Ina waawi ɓaawo janngo yo ndefe seeɗa, walla ɓaawo janngo yo haari. O puy. Waɗi ɗum yo haar tan. O ko mula udda. O ko mula udda. Yo haar tan. Ya faami. Toppitono ma kafe ɗe. Onon? Kafe o wi ko yiɗa kaas, ko cafetière. Ka? Kafe ɗe o wi ko yiɗa kaas, a nani jooni jooni ɗo haala ɗum, wi ko yiɗa kaas de. Cafetière. Min o wawi. E cafetière kafe. Wawi bawɗo ma.